L'ont tué, oui, Ala, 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 ala. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Amantu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tasliman. Jamaa la Gine, aduna Allah on fop hino hullude mayde Tumba. Mayde Tumba yurmi jamaa on. Mayde Tumba yurmi jamaa la Gine on. Ene jamaa la Gine, en jooɗoto fankire ni. On jooɗoto fankiro ni. Jamaa on fop, aduna Allah on fop hannde, wonnooɓe ɓaawo Mamadi Doumbouya fop, sutenayɓe ɓaawo Mamadi Doumbouya fop, hannde ɓen hannde hino hersidi e hoore maɓɓe. Ko ɓe wontiri o hannde hiɓe hersidi e hoore maɓɓe. Onon ɓe on ɓe sutende Mamadi Doumbouya, on hersi hoore mooɗon. Ko honɗum wari Tumba? Onon on jooɗoto, accon banta e kin ka gite mooɗon, sutoɗon leeɓungo ka gite goɗɗo. Ɗo, mi suliñay ɗo tun toɓɓo ngootum. Alhaji Cellou Dalein, Allah no waɗi barke maɓɓe. Ko ɗum ɗo ɓe wowleno. Ɓe inna ɓe hoolaaki justice la Guinée on. Hannde histoire on jonnitiiɓe goonga. Ko ɓe wi'i kon, si ɓe yehi, soit ɓe naɓa ɓe ka maison centrale, ma ɓe empoisonna ɓe, ɓe naɓa ɓe ka berɗe. Haray hannde kadi ɓe wata jippirande fii leydi maɓɓe ndin. Jamaa on sikkuno en tant que donneur de morale, ɓe duwano ka wolde ɗum. L'histoire on hannde jonnitiiɓe goonga. Ko honɗum wari Tumba? Wonaa ɓe rewɓe, wonaa ɓe worɓe, fop hannde ino wullude. Wonaa payko, wonaa mawɗo. Tumba wariraama ni tun. Tumba Jagite, yo Allah okke aljanna. Ko feƴƴi kon feƴƴi, hari a tuubani jamaa on. A yaafinike jamaa on. Yo Allah okke aljanna. Mais vraiment, ɓee ɗoo kadi, yo ɓe anndu, ñande goo ɓe laamete. Ngu laamu ngu yanay, laamu wo laamu ngu yanay. Min mi déçu, c'est-à-dire, je suis déçu de Mamadi Doumbouya. Et je suis déçu de tous les Guinéens qui courent derrière Mamadi Doumbouya. Miijitoɗee fota, si ko onon waranano sifa o kakaraajo dariiɗo ɗo. Ko ɓay Tumba hewti ko yalta woni, neeɓata o yalta ko ɗum waɗi. Haray no encore une fois, je pense à mon grand frère, le président Aliou Ba, qui se trouve actuellement à la maison centrale de Conakry. Fii maɓɓe no maapini lan moƴƴa. Parce que ko woni ko waɗde ni, ni juhinaa lan. Awa yo Mamadi Doumbouya anndu, ko rewni kon ɓee ɗoo, kanko kadi ko ɗon ɓe rewnetee. Ɓay tun o wi'i o hulaali, o miijitaaki, kanko kadi ko ɗo rewnetee. Toroɗee Allah e hoore maɓɓe. Huunde waawata haɗde ɗum. Jamaa la Guinée no yurmi haa feƴƴiti keerol. Ndaaree o kon jiwo, artiste on, artiiɗo yimande commandant Tumba. O inni, je veux un mari comme Tumba. Chanson makko non. Je veux un mari comme Tumba. Yimɓe buy yaltiiɗo o anndi ko hombo woni Tumba. O projet ko feƴƴi 28 septembre 2009, jamaa fop hannde hino seediti, no anndi Tumba yewti ko nani kon. Min on ɗo à part an, meɗen yaafani mo, meɗen torani mo Allah, yo Allah hokku mo aljanna. Toranɗe Allah, yo Allah hokku mo aljanna. Kono mayde Tumba yurmi jamaa, vraiment. Wonaa ɓe sonnaaɓe, wonaa ɓe worɓe, fop no wulude. Ndaare hannde kon jiwo mo goo o maayi, Cicu, o Nigérien jo, si je me trompe pas. Ndaare hannde. Mi wowluno, min ni ɗum ɗo juutataa. Yo Allah okku mo aljanna. Mais annde onon kadi l'armée guinéenne, vous devez prendre votre responsabilité pour mettre fin à cette transition militaire qui n'aura apporté que malheur et désolation dans notre pays. L'heure est grave. L'heure est au sursaut national. L'armée guinéenne, soit vous finissez avec Mamadi Doumbouya, soit Mamadi va finir avec vous. C'est honteux de voir ça, Mamadi Doumbouya. Quelqu'un qui n'a pas de parole, c'est quelqu'un qui ne mérite pas d'être à la hauteur d'un pays. Mes chers compatriotes, Guinéen, c'est Guinéen. Prenons collectivement nos responsabilités pour dégager, pour libérer notre pays de la dictature. Il y a beaucoup de disparitions. Foniké Mengué, imaginez. Habib Marwan, Billo Ba, ça finit même pas. Néné Oussou Diallo. Allah newnan en tawata ɓe fof ko hino wuuri.